assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe mi salmini ko min docteur Alhousseynou Sall gila Canada ari e jabade namde kewɗe dentuɗo hen ko fate gueɗe dogoje joni ɗe mbaɗa heɓaɗe saaha foof wayno ndeɗo yontere foof won ko yahata ko fate ko gonduɗen ko woni hono coronavirus jilliɗo en o ko ardi foof ken julɓe alhamdulillah rabbil alamin wadde noon woni gueɗe en mbawi riwtude ɗumen gueɗe ɗe ko en ni en garata e mumen ni walla en kalta haala majje ni gueɗe ɗen mbayi kono dowuji ɗi jiyeten ɗi on karfeji dogoji woni sirruji dogoji yimɓe ne nder lowdi ne mbiya wonde sa janggui ɗum ɗo coronavirus yettorakoma sa janggui simore naggam coronavirus yettorakoma ɗum mbawɗen tan ko gonɗinde ɗum nonno ken julɓe sa woni julɗo kala ko soomi inde Allah walla kala ko soomi saabu hay hande ɓurɗum hunde e docteur eɓe so tawi ko wawi ko foof so ballal Allah yantani hen ala ko wawi hen ala ko wawi hen ala ko wawi hen haydara o wawa safrude rafi wadde noon Allah kañum woni mawɗo safroɓe kañum woni mawɗo mawɓe on banggue en garta hen wiyata tan ko duwa ko foof yo Allah hokku ɗumen yo Allah hokku ɗum jaabede ko tijja e dowuji berlaɗi ɗi ko foof yo Allahu hokku en yo Allahu jabano en ɗum kono noon ganden wonde en potani haadde ɗon tan jono garami goɗɗum koye gueɗe goɗɗe dogoje ɗe en nanani wiye wonde safara yitama Égypte en nani wonde laaj sa yari ɗum mi yi gando goto so beela mbiyon gando mi anda Sénégal to woni ene wiye wonde laaj ene safra ya taƴ ɗum mbaɗa e naggam mbaɗa hen ndiyam jara ɗum coronavirus arta e maɗa wiide wonde ɓandu ɓaleru mborosaji garta e muɗumen mi nani ɗo wiya wonde mi waɗino ido audio ñande mbaɗa haala muɗum wonde chloroquine walla nivaquine wiya wonde ene safra coronavirus wonɗo nanɗen dal gueɗe kewɗe dal kalama ɗo ene wonde ene safra coronavirus won wiyoɓe wonde wuri Mboros o wawa wurde Afrique par ce que Afrique ene wuuli en mbiyama wonde yettorako en ɗum foof haalama ɗo en ɗiɗo haaluji foof so ndenti ala ɗi ɓaggi hay nokku ko woni gonga ko ganden wonde ɓandu neɗɗo ko chinois ko tuba goɗɗo ko ɓalejo nder ɓandu makko ko 37 degré woni toon Mboros o so ari ene wawi toon wurde toon tigui rigui donc wiide wonde ɓandu ndu heɓata Mboros o heɓata naggam walla heɓata neɗɗo naggam walla leydi naggam ne wuuli walla ko ɓalejo walla sa ƴetti laajam momima walla ɗum ɗon ko haaluji ɗi ganduɗa yimɓe pour renta ɗumen ko woni gonga ko safara muɗum ala taw safaruji goɗɗi ɗi cafrata ko maale rafi o walla mbiyen symptôme ji rafi o way kono rafiji mabɓo en ni eyyi rafi mabɓo so ari ko musatma ko wona Mboros o haɓanto kañum wallatma ko e wallidde waktu wallidde ɓandu maɗa e dañde kaptorɗe no muñirɗa rafi o walla ustude musiki kono wona ene safra rafi o ɗo safara muɗum suwa taw yitede ɗo jarten hande ɗo woni 7 lewru mars safara muɗum suwa taw yitede ko halte ko foof ko heewen koko jigga ko halten ko foof ko heewen ala ɗo ɓaggi ko woni gonga tan ko ndentoɗen ganden kadi rafi o omona reɓa on wayno ko lasiɗo en Afrique par ce que banggue dow o on fuɗɗima natiri toon banggue less ga o natiri toon dow en Égypte en Maroc en Tunisie en Algérie en less ga en ji Nigéria en puɗɗima heɓde firti ko ene wayno ko lasiɗo en te ene tijja wonde ko jogorɗo kontinde wona hulɓinde yimɓeɓe ko yimɓeɓe yo ndento tan ko ɗum woni ko woni jeeyi sababu oɗo audio yimɓe ndento yo ɓeydu tinnare e rentade nde eyyi wiyoɓe wonde safara muɗum yitama ɗum ɓen son yimɓe keeɗima ɗumen so danaki ñongat juuɗe mumen sen ñongui juuɗe meɗen sen danaki rafi o ma fewnito e meɗen wadde noon ndentoɗen no rentorte ni haalama haaltama yo yimɓe ndento dente kewɗe yo ndento so tawi neɗɗo yiiya hoore muɗum maale wone maale rento neɗɗo teddina laaɓal laɓɓina juuɗe muɗum laɓɓina ɓandu muɗum so tawi neɗɗo fayi hoore muɗum ko yiyatano e hoore muɗum goddol musowol walla ɗojjo walla mabɓo ko mbiyeten ko foof o ko nandi e ɗum yo yaha hôpital guila law
heew joni noon ɗo jarten ɗo en hulanno wonde Afrique e oɗo saaha joni maɗum heew kono noon enen ɗamina ne wawi tawa nde wonno Ebola nde ari nde leyɗele kewɗe pewnitama kabrama wone habaruji nde wonno dabgol ngol on ɗesa nandude e dabgol Ebola ene wawi taw ko ɗum waɗi ha joni no hulirno ni yettaki ɗon tawa Afrique kono kadi ene huula kadi ne wawi tawa rafi o ko comiɗo nder meɗen o suwa taw fuccitade tawa yimɓeɓe cuwa taw andude on jii won kuule kewɗe ƴettade hôpital uji ɗi leyɗele nde yimɓe natirtini ummotoɓe leyɗele goɗɗe ɗe no garitini ne saɗi hande aéroport mo garta e nder Afrique taw yimɓe mbatta test uji ne ƴeewa ɗum jeeya koye laabi no rafi o hullorte on jii frontiére uji won hen uddama on jii hôpital uji hande wonma kuule ƴettaɗe e nder Afrique ɗum ɗon foof ko wallude leydi ndi leyɗele Afrique ɗe vraiment mballu ene wawi taw ko ɗum sikka ko ɗum addani rafi o wawde hullede ha joni kono noon kadi ene faaya wonde lafi o ne wawi taw ko ɗaniɗo men ɗo koye nder men woni nde wonno ne wawi heewɓe tawa kañumen ko falkisiɓe heewɓe ne wawi tawa kañumen gonɗinani ko haalte ko ha joni eyyi won wiyoɓe wonde rafi o ko américain ji pewni ɗum won wiyoɓe ala fof ko naniraki ko haalte ko wona ɗum woni probléme meɗen pewnuɗo rafi walla gadduɗo rafi walla jibinɗo rafi goto fof ko yiiɗi fof e haala kono rafi o ganden tan omo woodi wona tan poɗɗen hande perdude temps meɗen e wonde WhatsApp uji enen gulla rafi o wodani rafi o ko fenade rafi o ko américain ji pewni ɗum walla rafi o ko ɓuuri himmude ko omo woodi yimɓe mbaɗa feere toppito laaɓal mumen ndeento rendoji kewɗi ñaami kewɗo inɗeli meɗen kewuji meɗen gueɗe mbaɗe noon yimɓe ndento ganda ñaama ko laaɓi mbaɗa gueɗe laaɓɗe ndeno koye mumen so tawi neɗɗo wonɗo woni o sellani o fayi hoore makko mabɓo yo joño yimɓe woto rabde heddiɓe par ce que ne wawi wonde ɗum ne wawi wonde ɗum ne wawi wonde goɗɗum kono ko ɓuuri himmude ko yo rento so tawi neɗɗo o yii hoore mum ko yitani hoore mum yo ya hôpital wonɓe hôpital ɓene kañumen ne mbasiyama yo ƴeew yimɓe kala garɗo yoɓe nanguir ɗum kadi wondi hen hay sinno wondani hen mbete nden koye mabɓe par ce que heewi hande e liggotonoɓe hôpital uji kañumen gaadi raɓede ɗum noon ko ɗum tan woni ko jinnomi wasiyade on hande yo allahu dandu en yo allahu reen en continue duwade continue e tellinde jaaɓe ɗe mbaɗeten ɗe continue e innude Allah par ce que Allah woni dandowo kanko woni mawɗo safroɓe eyyi kanko woni mawɗo anduɓe kanko andi fofoof eyyi ko yimɓe gandi ko seeɗa e rafi oɗo wadde noon continue e molorɗi Allah ɗi kono woto kaaɗen ɗon tan woto kaaɗen tan ɗon waya sen kaaɗi ɗon wayata kono ƴettude bare muɗum foof e jeygol tan ni leliɗa wi so Allah jaaɓi ma Allah addana ɗum hettere tew fawa hen wadde noon ñagoɗen Allah duwoɗen kono tinnoɗen e gonɗinde ko gonɗi e essayde riwtude haaluji kewɗi nanteɗi ɗi ganduɗa ala ɗo ɓaggi hay nokku wona ko nanɗen foof jaaɓen so wona ɗum sen danaki en mbomor noon yo Allahu dandu en yo Allahu reen en bi hamdu qur'anil karim mi salmini on